bere to Dambankani e to Werma ɗe gure tawate ko e nder falde Kanel ko on 13h yoni ɗo e haalirde mon Pindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hittiɓe hidiɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji demgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hono no kala alarba e gardugol hoorejo leydi ndi batu jagorɗe waɗi e ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to kanko hoorejo leydi ndi ɓe garti e toɓɓe kewɗe ganduɗa kay yewtidama hen ene jeeya hen nden toɓɓere heñorade ɗum koko yowiti e puɗɗogol jeygu ndemanoɗo hitande hikka nde jagorgal kalfinagal ko yowiti e diƴƴe kam e assainissement ñalawma hanki o wotanama boñ muɗum koko yowiti hitande ujunnaji 2026 ko ina tolni noon e temedde 2.45 milliard ko ɗum woni ko jakorgal ngal anni hutorade hitande faane to jum conseil ji municipal ɗi jooɗinoma e ñalawma hanki o gam yewtude e toɓɓe 4 eɗen toɓɓe 4 noon ene jeeya hen subvention budgétaire ɗum koko yowiti e promozed golle ɗe noon mbaɗi ko e yeeso gardugol cukko maire mo commune mo jumma yeeso tawtorede préfet mo fal Podor kabaruji caggal leydi e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nene nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren pacciren. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtol ngol neɗo faɗo e Hann Mariste villa 92 S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diouf ɗo e haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e ngun batu jagorɗe wongo ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to hono nokkal alarba e gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanko hoorejo leydi nden o erima laamu ngu nde daɗɗata peeje kam e peccorɗe mbaɗa lancement ɗum koko yowiti e campagne commercialisation agricole 2025 holiti noon ko ɗum tarde fof noon yo won e gasirɗe nduɗo lewru ndu gonɗen kanko hoorejo leydi ndi warti e ɗinɗon calɗi ɓamtare ko yowiti e faggudu o leydi ndi ko noonne kadi kanko hoorejo leydi ndi o hesɗitani nden ɗon hoolar walla nden ɗon yande nde o jogui ko yowiti e bon circulation wonande kay ɗin ɗon produit ji ɗi ganduɗa kay ko ummi e ndemanteri e leydi ndi ko noonne kadi ko yowiti e nden ɗon gollorde nde ganduɗa kay kañum woni gollorde wiyetede Sonacos to banggue mbaylam guerte ɗe woto ɗum nebam ɗum kala kanko hoorejo leydi ndi warti on ɗon fannu holliti noon wonde kay leydi ndi wawa ɓamtade e gaga ɗin ɗon calli ɓamtare mbatte hakkillaji ko noonne kanko hoorejo leydi ndi holliti tan so tawi kay ɗum ɗon laatima ma ɗum wonan ɓamtare tigui rigui wonande kay ɗin ɗon nokkuji baylirɗe woni tan industrie mo leydi ndi holliti noon so tawi kay nden ɗon eɓɓore e darima ma wonan gartam kam e fartan e leydi ndi to banggue autonomie banggue faggudu hani to banggue haaranduru leydi ndi wawa jogade hoore muɗum no hannirta niyete so en gummima e on ɗon fanno kalen eko yowiti e jagorɗo kalfinaɗo ko yowiti e mahanteji kanko noon e oɗo talata jawtuɗo wardima kolol 17 ɓiyol ɗum koko yowiti on ɗon Africa Infrastructure Forum jubbinaɗo ɗo e nder leydi Sénégal taw noon ɗum ɗon joofi tan ko yowiti alhaali investissement kam e transformé ɗum ko ganduɗa kañum woni réseau routier kam e ferroviaire mo leydi Sénégal ɗum ɗon laabi ɗi ganduɗa kay ko laabi leydi jordi hani e laabi ɗi ganduɗa kay ko kañumen goni laaɓe e jordi e nder leydi ndi gam ɗum wawa ƴellitede no hannirta niyete kanko jagorɗo noon o warti e nden ɗon eɓɓorde ganduɗa kay laamu leydi Sénégal ene jogui ɗum ko ene tolni e ujunnaji 2.4 e kilométre taw kay ɗum ɗon laamu ngu anniyi e yuɓɓitinde ɗum tan ene jeeya e nden ɗon eɓɓorde ganduɗa kay e leydi Sénégal ƴetti ɗum ko yowiti on ɗon fannu holliti noon ko ina tolni e on ɗon programme mo ganduɗa kay ko nden ɗon eɓɓore woni programme temporaire o
ko ni tonni e ujunnaje 3 kilometre ɗum koko ganduɗa kañum woni laabi tawa noon ɗum ɗon noon wonata ko ɗo e 2029 woni hitande ujunnaje 2029 tawa noon tamboto ɗen ɗon golle walla ni taw wonata ko e jokkodiral nden ɗon gollorde wiyetede Azirut ɗi ganduɗa kay walla saaha joni ko heewi laabi ɗi ganduɗa kay wonande e leydi ndi ko kam tambi ɗen ɗon golle. Kanko jagoɗo noon o holliti e nden ɗon eɓɓore ene jeeya hen nden eɓɓore fayidi nde ganduɗa kay ene anniya yuɓɓinede toon to Casamance koni toon ni e ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati kilométre toon to Casamance fandare nde noon ko gam joktude yoga e nokkuji ɗi ganduɗa kay ko jokiɗi gonɗi toon to banggue wargo leydi ndi. Kanko jagorɗo noon o arti e nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay haaɓe jogui ɗum ha tengti noon e hesɗitinde ɗum ko wiyete ko lawol laala jordi ummade ɗo e morgol ngo Dakar gam yaɓande toon to ganduɗa kay ko kañum woni to Tambacounda to yete ko ine tulni noon e temedde 4 e capanɗe jeegom e 4 e kilométre tawa ɗum ɗon ene anniya hen hesɗi e tinede ndeɗo eɓɓore noon fandare wonande kay laamu o leydi Sénégal e ko fay arde ɗum koko yowiti ganduɗa kañum woni juɓɓitingol kam e kesɗitingol laabi ɗiyete e nder leydi ndi. Hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji ɗi sarɗiyankoɓe ɓe leydi Sénégal e ñalawma hanki o goti ɗum koko yowiti e budget jagorgal kalfinagal diƴƴe kam e laaɓal e ñalawma hanki o ko ine tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe 4 milliard ko ɗum woni ko jagorgal ngal wotana ko yowiti e on ɗon budget mo ganduɗa kay jagorgal ngal ene anniyi ɗum gollorade e hitande e fande en kettoto hen cimtol ngol Elhaj Abbas Sarr ene artana en holno sifa golle ɗe en jaruno hanki toon to suudu sarɗiyeji e leydi Sénégal. Commission des finances et du contrôle budgétaire jaccinaɗo e gomuji pamtare dowri kam e développement durable to suudu sarɗiyankoɓe mbaɗi adopté alarba sappo e ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi eɓɓore budget 2026 mbo jagorgal kalfinagal diƴƴi e laaɓal mum mbo jagorɗo o waɗi défendre budget mbo ministère de l'hydraulique et de l'assainissement 2026 wotama 244 milliards 854 millions 160 962 francs CFA en crédit de paiement. Firti ko budget o ɓeydima kene tolno temedere e jeetati piccal capanɗe 4 e joyyi milliards e dow budget 2025 gonnoɗo e temedere e capantati e jeegom piccal capantati e jeetati milliards ina wayno capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi piccal capanɗe joyyi e tati e temedere kala ɓamɗa ɓeydima hen. Ngol ɓeydugol hollitata ko pellital laamu ngu ngam ndiyam ina heɓo no feewi e nder leydi ndi e tabitindi eɓɓore Sénégal 2050 kanko jagorɗo o holliti ngol ɓeydugol ina faamo saabu projet ji kewɗi ina paada 2026 ene hen grand transfert d'eau woni kemnugol diƴƴe laaɓɗe e nder diwanuji nder leydi ndi kam e rewo leydi ndi ene hen desalma ndiyam gueƴ watte ndiyam laaɓɗam ha wawa ɓeydude ko woni ko ɗum ene hen lutte anti inondation habde e ilimeji ene hen également énergie verte wadde ko wiyete ko installé un système solaire pompage et traitement nder dowri ndi o budget mbo 2026 fandare mum ko hemnude en ndiyam laaɓɗam 100% e milieu urbain 95% e milieu rural ko adi 2028 so en gummima e on ɗon fannu en kalata e ko yewti haali ñawoje Badara Gadiaga chroniqueur mo TFM ma heddo toon to suudu dumbirdu so wi kay en tumnima e nden ɗon sewnde kabaruji Seneweb tottirɓe kabaru ɓe kolliti wonande mo ganduɗa kañum woni e Zizo caggal nde namdino kanko walla nde yamirno kanko Badara Gadiaga yo hokke ko wiyete ko liberté provisoire haɓɓane e bracelet électronique no wayno ɓe ganduɗa kañumen goni parquet o kanjum salinoma ko wayi noon jeeyi sababu noon gila nden ha joni kanko mo ganduɗa kam woni Badara Gadiaga wona toon to suudu dumbirdu subaka hen noon jayende Seneweb kañum arti hen ɓe kolliti wonande kanko Badara Gadiaga e konnguli ɗi o wi o holliti wonande kay wona kanko namdi on ɗon liberté provisoire e wiide makko
kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe hoy kolliti noon kanko e wiide makko wona kanko ne waɗi nden noon ɗaɓade nde o heɓata on ɗon liberté provisoire ko siftini noon kanko Badara Gadiaga wona e suudu dumbirdu ma won hannde lebbi ɗum ko caggal ɗin ɗon konngol ɗi ngannduɗa kay o suutino ɗum fewde omo ngannduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo ɗe caggal nde o wonno e yewtere toon to TFM nden ɗon yewtere wiyetede Jakarlo hakkunde makko e on ɗon sarɗiyanke mo ngannduɗa kay ko kañum woni Amadou Ba mo Pastef so en gummima e on ɗon fannu en keddoto ko yewti ala haali lawol omo ngannduɗa kañum woni sarɗiyanke suudu sarɗiyeji leydi ndi Ceerno Alassane Sall ha joni e ɗaccani kan ɗon haala ɗum koko yewti ala haali on ɗon tuma muya mo ngannduɗa kay ene wiya ko yewti ala haali Azer kam e AOE Power Espagne ɗum koko yewti on ɗon scandale tumaɗo ko yewti e 37 milliards woni capanɗe tati e jiiɗiɗi e milliards taw koppareji meɗen franc CFA ɗum ko yewti on ɗon aɗa haali scandale biyaɗo kanko Ceerno Alassane Sall caggal nde o joƴinoyno plainte toon to pôle judiciaire financiére ko noonne kadi kanko Ceerno Alassane Sall o waɗino jilluji e nder diwan mo Louga toon to Kébémer e to Louga ngam ƴewtoyade ɗen ɗon golle koko yewti ala haali golle gollaɗe e ɗin ɗon sancieji ɗi ngannduɗa kay Azer wawi ɗum toon gollude kono noonne kadi kanko Ceerno Alassane Sall omono jokki artude on ɗon fannu caggal ɗen ɗon jewte ngannduɗa kay o waɗi ɗum e radio ji kam e téléji hani e jonde ɗe ngannduɗa kay omo jooɗo ɗum e kala e saaha kanko Ceerno Alassane Sall omo arta e on ɗon fannu e saaha kala ngam namdade yo laɓɓitine ko ɓuri ko labde ɗum ko yewti ala haali on ɗon tuma muya biyaɗo ko ina tonni e capantati e jiiɗiɗi e milliards taw koppareji meɗen CFA ɗum koko yewti ala haali Azer. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Kalen ko yewti e alhaali rafi biyeteɗo la vallée du Rift caggal nde Mbors o naati e leydi Sénégal faade hannde e leydi ndi ene lima ko ine tonni e temedde nayo e capanɗe nayi e tati taw ko wonduɓe on ɗon rafi ko ene tonni noon e capantati e goo kañumen kay kawri e ladial temed tati e capanɗe jeenayyi e goo caframa celli guila nde rafi o naatiɗo e nder leydi ndi faade ñalawma hanki o ene wayno noon diwanuji kewɗi e nder leydi Sénégal oɗo saaha kañumen memama wonande kay on ɗon rafi kono noon diwan ɓurɗo memede on ɗon rafi ko diwan mo Saint-Louis ko ene tolni e temedde tati e capantati e goo ine gondi e rafi o e nder diwan mo Saint-Louis kono ne kadi Fatick, Matam, Louga, Dakar kam e Kaolack ha ton to Thiès, Tambacounda, Kédougou, Kaffrine ɓe kala rafi o mo ganduɗa kam woni la vallée du Rift heeɓi toon yettade ɓe ganduɗa kañum gon haraleɓe toppitiɓe ko yewti ala haali rafi cellal nena jertina yimɓeɓe nde mbattata hakkillaji nden toto raba on ɗon rafi e nder leydi Sénégal. En jaltat lamorgo ngo Dakar jehen ha toon to joom e ñalawma hanki o toon to salle de délibération mairie mo joom conseil ji municipal ɗi e joddinoma ngam yewtude e toɓɓe nayi eɗen ɗon toɓɓe nayi noon ene jeeya hen ɗum ɗon ko wiyete ko abrogation ko yowiti e subvention budgétaire Promozed hitande ujunnaji Promozed ko ine tolni e capanɗe nayi e tati e million koppareji franc CFA golle ɗe noon mbaɗi ko e dow gardugol mo ganduɗa kam woni golle ɗe noon mbaɗi ko e gardugol Oumar Diaw kanko woni cukko maire de la commune mo Dioum ko noonne kadi ɗum waɗi e dow tawtorede mo ganduɗa kañum woni préfet mo falde Podor ngam hebde hen ko laaɓi en kettoto hen kanko Oumar Diaw cukko maire mo Dioum ko kanko woni ko kettoɗen ko yewtidi e musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia. Presque hewani débat par ce que kalis o jaɓama affectation ngaji proposé aji ɗi aussi jaɓama nde tawno gonɗen koye mayirɗe hitande kalisaji ɗi gaari ko hitande maya alay saago pour lawɗinde ɗi alay saago ɗum ɗo waɗe kono so waɗama aussi kala hen ko hutorama hutere ko hutoraka ko ma waɗe report de 2024
2026 ɗum waɗi toɓɓe ɗiɗi gadanede débat o heewani kadi yimɓeɓe goti ɗum o allinani ɓe toɓɓere tataɓere nde waɗi débat ji par ce que toɓɓere nde enen foof en teskima jeere nde walla ko woni ko e takko route national o woni goudron yimɓeɓe ñanden préfet ari yaade e mairie yimɓeɓe gone yitteɗe ɗo yimɓe noon soɓe guittama alay saago ɓe dañeɗo ɓe nawta ɗum waɗi mairie waɗi étudier aussi situation jeere nde tugnade e jeere nde holko woni e nder jeere nde hol fannuji gonɗi e nder jeere nde hol sifa en tout cas wonɓe ɓe e nder jeere nde hol gollal ma tawama ene waɗi golle jaaduɗe e waɗede installé e nder jeere kono ene waɗi golle ɗe ganduɗa aɗe mbawi soɗe egginama aɗe mbawi golloyat toon taw haydara bonni sen ƴetti gona mécanicien walla gona soudeur cuuɗo métallique walla gueɗe mbaɗi noon sohlani kada wona e nder jeere ala limin ni ko risque pour gona e nder jeere ɗum ko gueɗal gongal ngal en jii enen foof machine ngaji duttoji maaro ɗi kanƴi fof ɗi goni koye nder jeere nde alors que eɓe mbawi fewdanede nokku ha feewa soɓe nawama toon kala cohluɗo duttude maaro mum walla cohluɗo sodde maaro ma tawoyɓe ɗo ɗum la mairie wi ene waɗa créé nokku mo ganduɗa ko toon waɗata investir nokku walla nokkuji waɗe investir ƴeewe beele vraiment aɓe nawi toon jena toon to Kédougou e ñalawma hanki o udditi toon on ɗon session ordinaire conférence épiscopale des évêques ɗum ɗon noon waɗi ko e yeeso gartugol gouverneur de la région mo Kédougou Mariama Traoré mo ganduɗa kay ko kam ardi gudditgol ɗen ɗon golle ene wayi noon ɓen évêque uji o tawteɓe ɗo e nder leydi Sénégal ummiɓe toon to Mauritanie ha ni toon to Cap Vert ha to Guinée e Bissau kamen kala oɗo saaha pottiti toon to Kédougou to yete en kettoto hen biyeteɗo Joseph Papos Boubane ko kanko woni représentant des jeunes catholiques de la conférence ko kanko woni ko kettoɗen ko yewtidi e musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. Kédougou hikka ko yeesoɓe wonɓe ka église ɓe fotti ɓe invitanaki iwɓe Cap Vert Guinée Bissau kamɓe ariga kadi représentant ji ɗi annduɗa ɓe iwri Thiès wano Saint-Louis toujours kamɓe ɓe annduɗa kamɓe woni yeesoɓe ka église ji potangal hande kono ɓe waddi ko pour rek yewtude e banggal diina kan honno ɓeydorte par ce que joni église kala wona on tigui o ƴettu ɗum ɗo tun wona kanko tun o ƴetta golle makko ɗen c'est à dire faut ɓe jooɗo ɓe yewta e probléme ji ɗi annduɗa caɗele ɗe annduɗa ko ɗum ɓe woni église ji ɗi jomumo kala hara yeeso kala so yewti ɓe andi joni ɓe daara on tigui miijoji ɓurɗo moƴƴude on haara kamɓe fof wonda e hunde wotere haara ko ni doole ɗen heɓorto e nder jullirdeji église ji ɗin foof e nder Afrique wala inde d'une manière générale e nder aduna o kala leydi ɓaale ɗo sa nani conférence épiscopale ko ɗum woni ɓe noddi ɓe annduɗa hikka Guinée Bissau Cap Vert kamɓe ari vraiment e diocèse ji ɗi diocèse sa nani diocèse ko ɗum woni église ɓurɗo mawɗo comme ɗo par exemple somi jonima diocèse Tambacounda ay yeeso wonɗo toon ari yeeso wonɗo toon kadi diocèse mo Ziguinchor Saint-Louis kamɓe fof ɓeɗon nak ɓe invitaɓe ko ɓenɗo woni iwɓe Guinée Bissau Cap Vert e Mauritanie ɗon nan siɓe jooɗi ɓe yewti haray mo kala ko woni Mauritanie no wawi ɗani ko woni Mauritanie woni Kédougou ɗo église Tamba wona gotum ko ɗin ɗon miijoji ɓe bollodirta kamɓe fof ɓe yewta ɓe famodira mo kala ɓe heɓa idée manam hakkille honno ɓe golli honno ɓe woni gollirde ka diocèse ji mabɓe ɗum wonno potangal ay joni hande ouverture on uttugol ngol ko gouverneur on arno joni gouverneur o gayni ande ɓe gayni ɓe foti joni ko kamɓe tum woni joɗade ɗo pour rek ɓe waɗa réunion ɗo nak ha e dimanche ɓe woni gannude yettereji mabɓe ɗin fofo wonno ko Joseph Patos Baboun représentant des jeunes catholiques on ɗon conférence mo ganduɗa kay udditi toon to Kédougou ene wayno ko ɗum uddi jonde meɗen kabaruji e nder leydi joni en jabanat kabaruji caggal leydi Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi pudorɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali noon caggal nde den ɗon pelle jihadiyankoɓe guddi budi ɗum ko fewde toon to wuro wiyetengo leere ɗum ɗon noon waɗi ko e gasirɗe lewru octobre e yawtundu leere noon ko wuro tawatengo e nder diwan mo Tumbuktu gila hande balɗe bandum ɓe ganduɗa kañumen goni e jihadiyankoɓe koko mbaɗi toon blocus ene wayno hay batte natta hay batte e yaltata e gonɗon wuro hewɓe noon e jeeyaɓe e gonɗon wuro walla ko finanoɓe gonɗon wuro walla ni ha e wonnoɓe gonɗon wuro kamen kala oɗo saaha joni ko cente goni dogde gam yaade mawloyade
ton to leydi Mauritanie e wiide au commissaire des Nations Unies pour les réfugiés wonande kay oɗo saha joni ko ne ɓuura ujunnaji 200 o neɗɗo ko kamen goni ko jalti e ɗin ɗon nokkuji ngam yaade moloyade ton to leydi Mauritanie. So en gomima leydi Mali paɗen ko ton to Cameroun ton noon caggal ɗin ɗon sumgoji bannoji ñande 12 lewru yawtudu ndu e ɗin ɗon garmigaraji ganduɗa kay mbaɗi caggal nde jencude ndi yalti kamɓe artiɓe leydi Cameroun kolliti noon e ɗin ɗon seppoji kamɓe garmigaraji ganduɗa kay mbaɗino ko ene tolni e 16 ko kañumen kay goni ko kawri e ladial e ɗin ɗon manifestation ngaji ko noon kadi ko ene ɓuura temedde jeetato ko kañumen kay goni ko jagga e ɗin ɗon seppoji ganduɗa kay mbaɗino taw ko seppoji bannode ko yowti e sumgo hoorejo leydi Cameroun e lewru yawtudu ndu hollitama noon caggal nde ganduɗa kañum woni Paul Biya subta e dow gardingu leydi Cameroun o lawol muɗum jeetaɓiwol kanko Paul Biya noon ko ene ɓuura hande duuɓi 4 ko kanko woni hoorejo leydi e ndin ɗon di Cameroun. So en gumima ton to leydi Cameroun e jahat ton to Soudan noon to wuro wiyetengo El Fasher gila ñande 26 lewru yawtudu ndu force soutien rapide ganduɗa kañumen nena jokki wadde ton gueɗe kantorinde gonɗon wuro hollitama noon oɗo saaha joni ko cente yimɓe kañumen kay goni ko dogi on ton diwan ngam yaade ɗumen moltoyade to ganduɗa kañum woni to kerol hakkude leydi Tchad kam e leydi Soudan caggal nde ɓesguli kewɗi dogi e ɗin ɗon nokkuji ɗen ɗon gueɗe kantorinde ganduɗa kay e waɗi e wiide ɓe ganduɗa kañumen goni toppitiɓe ko yowiti alhaali réfugié en won ɗum diwan ɓe kolliti kay ko golla toon e golle bonde ɗum ko golle pakkiɗɗe ɗe meeɗa yiyede e ko yowiti e alhaali ɗin wargoji baɗɗi toon to leydi Soudan. Gasi haalaɓe ceer kabaruji men caggal leydi joni en jabanat kabaruji coftal ɓali. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli podorɗen ko eko yowiti ala haali keppugel jomo leydi Sénégal gonɗo e heblanade pottital muɗum cehilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ɗum noon wonata ko aset oɗo paalo ene wayno kippogel jomo leydi Sénégal oɗo saaha joni haɓene goni e ngal ɗon keɓugal caggal on ɗon deuxiéme galop d'entraînement ñalawma hanki o kam e fettoɓe ɓe mbaɗi on ɗon galop d'entraînement tataɓo ton to Londres on ɗon galop d'entraînement noon ko à huis clos ɓe mbaɗi ɗum groupe o kala timmi dendagal fettoɓe ɓe kala tawtatama hono ko yowiti on ɗon ngal ɗon keɓogal ko yowiti ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kay ne jogori wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil so gumima on ɗon fannu kalen ɗum ko yowiti e tournoi qualification coupe du monde 2026 zone Afrique e barrage uji ɗi noon maɗum fuɗɗo e ñalawma hande o sanga 16h00 ma Nigéria huccodir e leydi Gabon so yi ha 19h yoni République démocratique du Congo ma huccodir e leydi Cameroun ton to dunde Europe toon kadi ma wat pottite ɗum koko yowiti e on éliminatoire coupe du monde 2026 zone Europe sanga 17h Azerbaïdjan ma huccodir e Islande sanga 17h ko noon kadi Armanie ma won hakkude muɗum e Hongrie Norvège kañum huccodirta ko e Estonie Andorre wonata ko hakkude muɗum e Albanie Angleterre ma huccodir e Serbie ɗum noon wonata ko sanga waktuji 19 pawɗi hojommaji 45 e on saaha leydi France ma huccodir e Ukraine Irlande wonata ko hakkude muɗum e Portugal mo Cristiano Ronaldo Moldavie ma huccodir e leydi Italie e dunde Afrique ma wat pottite e cehilagal eɗen pottite cehilagal ɓe ganduɗa kañumen goni Iran ma huccodir e leydi Cap Vert ko noon kadi Algérie ma huccodir e Zimbabwe République tchèque wonata ko hakkude muɗum e Saint-Martin ñalawma hanki o waɗino pottite e cehilagal e nder dunde Afrique eɗen ɗon pottite e cehilagal no wayno ɓe ganduɗa kañumen goni leydi e Mauritanie kañum huccodirino e leydi Tunisie ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel ko noon kadi Russie kañum huccodirino e Pérou
ɗum kadi ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel ko yewti enen ɗon potite e cehilagal ganduɗa kay en mbaɗino e ñalawma hanki o bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗiyankoɓe haalirde Pindi radio gasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kamno roɓinelade kabaruji e ɗemgal pulaar e ñalawma hannde o en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juɗumen ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen e lala basa to jobbuɗi kabaruji en jetti rédaction mo Pindi radio en jettiɗen kalide ceggodirɗe men e oɗo saaha en jettini Seydina Oumar Boun Khaddab Diop wonen to karallagal ngal aadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo sohoɓe no haaji ɗo e nden min ɓe on jokke ɗoftade kamɓe rewdade programme uji ɗi Pindi radio Allah jarama.